en jetti Allah en juuli en nabi sallallahu alayhi wa sallam en bi'i rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu jonde jam joɗama nde hitande katin ana wi'e l'an 2009 min Boakary Hammadou Farana min jooɗi yeeso Samba Sada Gangi Samba Sate saɗɗa Sate koldam Sate koyeram suudu baba Samba mo wondude e muɗum wana wondude e mbeelu mi haalanima mbimi mbeelu maɗa sa a jooɗike jooɗoto sa a innike rewaɗema kono sa fiyama jingata Gange bari mi wi'ino on dadol furum nden min ƴeeñiɗo on kawa banda men ko on fof kaldanmi debbo e gorko suka e mawɗo ko banda men fof kaldanmi kadi gaccon haqqi no feewi haala ka juusi kono ko ha goɗo fof wawa famde waɗande ɗum ɗo haɗata kawa yaya weddu ɗum ko walla mbaɗono kawa bacce buuɗi an walla mbaɗono Ablaye Kanen walla tijjani tugunden e hewɓe moɗon e yaya Kanen o silla e Kalidou Camara en goto fuu ma heɓen banda men oɗon woɗɓe goto fuu ma ƴettu hen gandal nden min jippima ɗo wuuro ɗo ngel gurel wayta hono gurel awoɓe ni ɓe mbi min joltata e laane so wona goto fof temen nayyi ƴeewa gaynuɓe kaali gila kam min ɗo gommi ɗo mbuuɗo ala e poche jam hen minen goto fof baɗɗo kolɗo timmugo kuppe waɗi isimisi ɗum min ketturi ɓe mbi ɗo min joltata e laane so wona goto fof temen nayyi te so min mbaɗani temen ɗo min gaccete men dunde ɗum woni sukaɓe ɓe kala keddirinoɗo yettini ha laaɓi ɓe puuyma mbaɗi juuɗe maɓɓe kala keddirinoɗo puuyi ɗum ha laaɓi Alassane Siso juudi on yoɓani min minen weddirino ko ɗum jokkiti ha laaɓi minen fof min goni caggal makko yoɓani min ha laaɓi ɓe mbiɗi mo jiida e piile jiida e pette ɗum fof nani hen ay ko jiiɗon ɗanno yanke artani deeƴi ko wona deeƴi koko najji ko najji waɗata noon holko yiya heewi holko ko heewi an gandi jarnani ɗum mami ruttoy min gummi ɗon min mbaɗi départ hankkandi ko Libreville min ɓay ɗum ɓe nuusi ndeka ada yi ko hedde minuit jamma min garoyde Libreville lana ka yehi masiŋaji ɗiɗi ka waɗi kayi fokkiti e geeje eɓe jogui appuruji maɓɓe kadi kamɓe eɓe jogui appuruji maɓɓe saha fof ɓe miilat ɗumde saha fof yeɗaɓe ɓe filme Allah andi kay koɓe jiyata ko kono saha fof yiyata ɓe oña kadi lana ka ɗum kam mbaɓe no kam yaani ɓurata ko gandi hen saha fof ɓe yiyata ɓe filme kadi ɓe goccatana ka banggue goɗɗo nde ɗi ha min guɗɗi geeje e nder kattanɗe Allah lana ka masiŋaji nawnoɗi lana ka ɗi natti nawde lana ka ine ndoka kono mema e ndiyam ndeka ko lenggu sakki lana ka ndeka liɗɗi mawɗi mawɗi ɗi ene sakki lana ka nden ɓe gandi ɗum tan min kadi ko nananno ɗum puɗɗima gandi jertade par ce que lana ka natti eko huɓɓo e masiŋaji ɗiɗi kuɓɓo kono mema ndiyam ndeka ko lenggu sakki lana ka eɓe jogui feere wotere ɓe kocci barille gasoil ɗe tan ɓe junniti barille baɗoje 20 litres ɗe ɓe junniti less ene yana geeje ha ɓooyi limu ngu sakkiti lanaka nden ka ngu weddima lanaka tan min cuuni norol keeje ngoɗo purimi ɓeɓe ndaar jeesali ndeka namtumi koɓe juppi gasoil o ko yiɗa hendu ndu reftoro hendu gasoil ndu wona e toɗɗade ɗum ko liɗɗi mawɗi min jiino wonno emin jiinoro
Libreville min jino min ganda ko tagi min jaggede ko holko min faadi Libreville nde hélicoptère ne jiimi amin ko jamma kono ɓooyi jimde amin mine kam min mbi ko min jaggako ko ɗum tagi min jaggede mami rutto hen kaw yaade ne fuɗɗima tampude seeɗa mami rutto hen ha joni kaw yaya ko baade Diallo Harouna Samba Daya rutiti tan kadi e yidde famnude yimɓe ɓe e hakke ko namdiɗa ko mi rokka hen seeɗa mi woni ɗon e leydi Cameroun hakke lebbi tati nden sukaɓe ɓe noddi mbi jottoyima Gabu min hankkandi gonmi ƴewde yaade yimɓe en namdo no jahata mbimi ko batu sukaɓe ɗiɗo Sénégal naaɓe ɗo ɗon hen goto ko Saydou Kane oyde ko Saydou Ba oy woni ko Douala oy woni ko Yaounde ɓen nawata neɗɗo subhanallah kawa men ngol ɗo nawgol kawa mo ganduɗa Demba Keita o neldimi ɗon kaalis neldimi ɗon ujunnaje nogas kanko anda gommi koye fewjude yewde e laana ɓoɗo yaa ɓoɗo wondi ɗon e sukaɓe ɗiɗo hen goto ko mawnam ɗon tawimi goɗɗo o wiyete ko Mamadou Aw Dia ko Diatar komin sehilaɓe gila kaalisam suwade mbimi kala no kaalisam ari kene yaadoɓe Gabu ƴewe tan banda men ujunnaje nogas sena nawa yimɓe tato Gabu namdiwi ɓoɗo namdo corok ɓoɗo namdo ha wi haɓe mbi kam ha so ujunnaje jeegom nden kaalis o ari yimɓe wuurami wonɓe ɗon ɓe paami hol gonmi e wadde mbi joni kaalis ma ari saɗa jogi mbattuɗa hende wiya Guinée lawol dow ɓuuri mbimala min mi wiyaade lawol jordi nde woni mbimala gila kaalisam arani seyda ɓam ɓeɗo ɓe leldutoɓe ɗo ɓe komi piiɗo suka tata komi jaaɗo e mabɓe komi nawoɓe hade pas ko ujunnaje jeegom ɓeɗo wawi pasantede faade Gabu nane ka ɗo haala kanko Saydou Kano ɓe gone faggade yimɓe Douala Saydou Ba ene faggo yimɓe Yaounde ha woni hakke balɗe nogas ɓe mbi ɓe ndendini joni noon suka ɓuramin mawɓe wonɓe ɗo ɓe nana gutta less Harouna nana waɗa ko woodi Harouna nde wiya laana ndiyam te laani ndiyam sirani o noddama kaalis ha wi ko o wiyani lawol jordi mbimi ala mi yiiɗa fende mawnam oɗo e Mamadou Aw komi kalduɗo e mabɓe gila kaalis wade komi mbiɗoɓe kaalisam so ari komi nawoɓe Gabu komin yaadoɓe yimɓe ɓe fof tan la ilaha illallah neɗɗo waɗa ɗum mbimi ha ko mbaɗuɗo mi wawa haade mi haalaniɓe kaalisam ari mi maskoɓe mbiɗo wiya Guinée te mi anda so mbiɗo wiye Guinée kosori yalla ɓoɗo naata walla mi natta min nde wallani ndiyam tan ko alodiri fof ko ɗum mami rutto hen kawa jippugol ngol fof e hamnade jippugol ngol ɓuuri bonde no min jipfinirani ne hulɓini Allah ɓuuri hulɓinade aɗa yiya neɗɗo ne wulla kadi alamo jiccituɗo hay goto min jippi ha min min jordi koye nder leɗɗe Allah kadi ceernomi leɗɗe ɗe no min jippinde kadi way kono caɓini leɗɗe Afrique central a wawa dañjere ndewɗa hay goto mi wawa dañci so rewi min baddi hen ha min jalte leɗɗe he ha min keeɓi jordi taw min wuttima geejo komi wiyano so jippima jamma yeehe tali nan ɗon fay ko Libreville a anda min nden min jippima tan bagage kam an kadi yeehi kayitaji kay jii kayitaji kay kaltaki ala jippiɗo e samu haydara mbi min ɗo joni ɓe mbi sukaɓe min fecci ɓe mbi jahat mbimala min mi yahaade mbiya mbimala min mi yahaade ma weeta mbi ha goto fof noon jogui groupe mum minen wonɓe laaɓe goto fof gila jogui tan kam Ibrahima Kano salmini o wi onon kam oɗo jeeɗon min kaali o yana jeeɗa min koɓɓillo noon ɗum mboɗo sikki hay kaw awuyenne gandi ɗum galle mabɓe e galle mama min tollodiri o wi onon ɗo mi andano joni mi ko yulmi ko wonɓe jeere ɓe kaaren miñumen ne ga jagga lukkimi kaalis mbaddimi e sandarma bimar mbimi ala basi an ardano min kada tinade mini ga jogay sa yeeyi tan o yoy gacce o yeew haalani koɓɓilo naaɓe minen adi arde amin ko Samba Lelɗo Boubou Diabo ɓe gandi kam koɓinaɓe ɓe gandi omo kalani on are amin
arde ari yurnaade wonno laawa ko non tan hol jaggaaɓe ko bilnaaɓe ari yurnaade kisa tawi ko min e mawno goɗɗo wiye muudu aɗa jogo kihiiɗe o tawi min ɗo kono kaw yayaani yurmini nde no ari o haalde e maɓɓe haɓe paamodiri jamma ɓe jattiri min ɗum minen min e muudo ko jamma min gittira ɗo e kaa en e woɗɓe e guddunaajo gudduɗo ɗum wiye Oumar Ka gudduɗo jooɓe naajo ɓe nayi min kanko seeho watti han kandi so yiɗi gona toon aɗa maaya alaa ko ɗaci tan ko haa jamma o itta nayo njoyo kureji mumen nde kadi téléphone ajo nano mbayi jooni ni o ƴeewa nayo walla njowo nawa ɗumen nder wuro o itta ɗumen joni so comme no darani tan o adda Dakar o sowro han kandi galleji Halpulaar mo wiya o mi keɓi wiidete mum ne ko Idrissa uji walla téléphone aji gonoji e galleji ɗi noon waano kala ɓe min gaccuno toon sakkitiɓe toon ɓe kadi ɓuri booreede holɓe o welani kaw yaya neɗɗo haala inde mumen kono ɓen ene kaala ha joni ɓuri min toon tampude kala cakkitino toon ɓuri tampude gila e heege e ɗonka e piile minen ko jamma o nanir min Libreville ɗum noon banda men ko ɗum ɗo jinnomi addude oɗo témoignage jinnomi addude ngal ɗo seedantagal e nder pulaar men laaɗo ngal ɗo seedantagal jinnomi addude e banda men Sénégal naaɓe banda men Mauritanie e Mali ko ɗum ɗo jinnomi addude ene fof ken fuutankoɓe ene fof ken ɗannotoɓe ken kadi ɗannanteɓe ɗum ɗo jinnomi kadi addu haɓe paama heewi ko jiida hono bana debbo winani laddeji ɗi neɗɗo mahi en walla waɗi galle jooɗen gandi ko so haalni wono ɗum no dañir ɗum walla no yaari ni ene waɗi caɗele kaw yaya kaw ɓacci ɓuuɗi an e dendagal bandiraɓe noddoɓe ɗo ɓe kamɓe fof min gomi ɗo mi tampi seeɗa jaafo ɗum mi oɗo temde jallo ɗum mi jaafo ɗum mi kam nanɗen ko welani ɗum walla wona ni fonno waade yo yerlomi yaafomi abda kuli jaɓilen Mamou Djoubayren Sampinta Camara e Oumar Samba Daya en e banda men e Kalidou Camara en e Tugunde Sow en Ablaye Kanen e Yaya Kanen e banda men gandon Amra Mamma Ka en ɗum noon banda men gandon ko ni ɗum wayi on fof goggam men e miñamen e mawnam men gandi ko ni tannude ɗe mbayi ha joni noon ne wuura kadi ne sella ha joni kadi ne ɗanne ne wadde hen tan kadi ne heewi ko woni hen holko ganduɗa ni on fof ɗon gandi holko haaldaka hen seeɗa haala hen a yi hen dañoɓe caɗele a yi hen maayoɓe e laabi a yi hen tan fof nani hen eyyi kono fof ɗum ɗo fof wurtanma hen ko añje daɗede wurtanma hen ko caɗele gondaɗe ɗe beele eɗen kiwa ko ɗum kiram tan ɓernde sasde ɗum noon jiya jomum arta toon ko heewi ene salo haalde ko heewi ne salo wadde ono ko jiiɗo ko heewi noon bandam men oɗon jarla oɗon jaafo kaw yaya oɗo ngal ɗo seedantagal haqqe ko kalɗa ko tagui mi addude ɗum kadi ɓuuri yetti Allah ɗa ɓuuri yettuma mi senni Allah ko ɓammi ɗannade ɓoɗo arta ko gila 2098 faade ɗo ɗo gonɗen mi meeɗa e haalde ɗum ɗo e dental ko radio mango tagui ɗum kadi ɓoɗo anni caggal lañnaru mum ko gonga kadi mi sikkade ɗo mi haalno ko haali koko fenade wona noon par ce que ɓuɗo jogui hen ko hewɓe mi haalani ɗum min wonno gorom adduno ko sisraji woni hen hewɓe mi haalani ɗo inde mumen te ɓe gandu min hewɗa jinde ɗumen sa wonde yimɓe hakke 90 e neɗɗo Sénégal naaɓe ene goni hen ha mbayno leydi tede guri mon goɗɗodira ɓen aɗa andi ɗumen kono noon soɗa keɗima haalam ka ɓe gandi woɗa andi ko kalmi ɗo ko kadi hay adiɓe ɓe ɗannade ɓe ene gandi ɗum ɗo nana e laabi lese ɗum ɗo nana e laabi lese ɗe caɗele nde tampere e o musolla gonɗo en nani hen yimɓe mbatte Mali ko Adama Dia haalinani ko caɗele gonɗe e Mali ɗe barosuji ɗi fof ɗum ɗo fof kam nani hen ene heewi ko woni hen ɗum noon banda men oɗon jarlo oɗon jaafo allahumma salli ala sayyidina musallim on jarama kam yo Allah yo Allah ɓonu dental ngal on fof banda men gaccunomi haqqe haala ka juuti haala ka heewi lo discours o juuti jaafoɗumi banda men gaccine kam haqqe kala mo ɗum muusi yo yaafo